Framework. Framework, so tawi en piri ɗum e tubaab, tan ko wiide cadre de développement ni. C'est-à-dire eɗen dañen huunde, taw eɗen tuumo heen, so tawi eɗen développe, taw eɗen tuumo heen, taw kadi ene waawa ɗowde men, waawa ɗowde men e golle men ɗe mbatten ɗe. Ene addana men yaawde, kadi ko mbatten ko kadi taw kadi ene siiri. Ko tagi mbiɗa haala haala yaawde, ko tagi kadi mbiɗa haala huunde ko siiri. Donc la sécurité et la rapidité. Kala langage, développeur uji mum, tafɓe oɗon langage ɓe, ene keewi renndude, walla neɗɗo gooto, walla tan groupe, développe framework, développeur ɗi mbaawa huutoraade oɗon framework. Holko mbaɗata ko? Ɓay ɗon kamɓe fof ɓe ndenta, wonaa neɗɗo gooto développe ɗum, ɓe ndenta, ɓe tafa huunde. Taw kamɓe ɓe nganndi ko yimɓe ɓe développeur ɗi keewi tafde, ko keewi programme de. Programme geɗe keewɗe pour wallude développeur o. Somo développe wona geɗe o sohlani développe ɗum, o waawi huutoraade kamɓe ko ɓe développe ko. Kono noon ma mbaawa huutoraade ɗum, ma ngannda holno kuutortoɗa ɗum. Donc annam, haɓe njogii boîte à outils, ɓe développe fonctionnalité ji keewɗi, keewɗi, ɓe mbaɗa heen. Pour faciliter des tâches, an développeur o, so a yiɗi développede une plateforme walla un site web. Taw ko heewi heen, ko kala ko faataani aan e logiquement ko aan ƴeewata, aan waɗata ko woni logique ko, no njiɗɗa site ma waya, ko njiɗɗa waɗde ko, mais wona geɗe keewɗe heen, aɗa waawi huutoraade kamɓe ko ɓe tafi ko. Ɗum ne addan ma yaawde. Siirde nde, nde wonnoo wonaa neɗɗo gooto développe ɗum, kamɓe ko ɓe développe ɗum, kadi ɓe testi ɗum, koko testa, ene testita. Donc, ɗon kadi ene siiri huutoraade kamɓe ko mbaɗi ko aan implanta ɗum, adapta ɗum aan e besoin ma aan mo njogiɗa o e haaju ma o, ɓuri siirde e aan gooto so a wii a développe ɗum. So a développe ɗum goo ko ma testa, ko ma ƴeewa taw alaa faaluuji goɗɗi ka gooto, walla hay sinno kono entreprise, mais to ko yimɓe ngannduɗaa hoore ma jogiiɓe expérience, ɓooyɓe développede, humpitiiɓe kadi langage de programmation oɗon, ko ɓeɗon développé ɗum. Donc aan a arat kuutorɗa ɗum. Donc ɗum ene siiri, kadi ene addan ma kadi yaawde. Mi hokka yeru. Mon mo fof ne jogii page Facebook. So a arii, ko ma mbaɗa login e password, authentification. Taw ko aan tan, so a développé site ma, aɗa waawi waɗde heen authentification, mais so a huutoraaki framework, aan jooni, ko aan développeur authentification o, ko aan assurata la sécurité là, il faut mbaɗa des tests et tout ça. Mais so tawi a huutoriima jooni ko wayno framework, ɗiɗon fonctionnalité ji no ngoodi. Taw koko développé ene siiri, c'est sécurisé, aan ya waaw tan huutoraade ko mbaɗi ko, adopta ɗum aan ko njiɗɗa ko. Geɗe goɗɗe baaɗe noon, baaɗe noon ne heewi, ne heewi, ne heewi. Taw njiɗɗa ko utilise ko wayde formulaire, taw ko framework, par exemple, Django. Au lieu aan aɗa wona ɗo jooni, aɗa waɗa des code HTML, aɗa créer des formulaire uji gauche à droite. Déjà des formulaire uji nan heen développé sous forme objet. Aan a huutoroto objet o tan, adapta ɗum aan no njiɗirɗa. Donc so tawi on puɗɗi mon paam, ene heewi nafoore, ene heewi nafoore no feewi. Donc ko ɗum woni faamuya mo mbaawmi hokkude mon e framework. Kala développeur, développoowo, liggotooɗo dans les grandes entreprises, en général, joomum en utilise un framework. Soit développeur uji mum fof ndenta développe framework maison, c'est-à-dire kamɓe ɓe ndenta, ɓe développe huunde, comme annama framework ni, taw en ɗowaɓe kamɓe e développement maɓɓe. No addana ɓe yaawde, ene addana ɓe kadi assure de sécurité o. Framework Django noon, Entreprise aji keewɗi ene kuutoro ɗum. So tawi en ƴeewi hannde, YouTube huutorto ko framework Django, Instagram, Washington Post, woɓɓe e woɓɓe e woɓɓe taw ko entreprise aji mawɗi ene kuutoro ɗum. Donc, maîtrise ɗum ko ngartam tan wonantuma an développeur o.